weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltare tv takkusan yoni to ndulumaji demɓe to ndulumaji funeɓe to wudduru to cilogne to daabiya to koɓɓillo to guddude nduyoɓe to dunga wuuro ceerno to dunga wuuro alpha to dunga bosoyaɓe to dunga bosoyaɓe to boyinnaji ko on takkusan juula ha e nder galle ceerno bocar alpha ba to hoore fonde e ha to galle ceerno aliou thiam to wurosogi e ko taari ɗum kala ene jeeya e gardini kabaruuji men to leydi Mauritanie ardiɓe landa tawassula ɓe ƴetti ñiŋoje mawɗe no feewi faade laamu leydi Mauritanie ha tengti e gardigu Mohamed Cheikh El Ghazouani ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen Mohamed Cheikh El Ghazouani hoore jo leydi ndi alarba hanki o ummima Nouakchott o yaaɓani Bruxelles lamorgo leydi Belgique tawtor yeede toon some to leydi Sénégal yen ha to wuuro witengo Tinkoto ko wuuro tawatego e nder falde keddugu ko cumo musgu waɗi e nder wuuro ngo hollirama tigui so wuuro ngo feccama pecce tati hen pecce ɗiɗi sumi ha wontidodi to leydi Mali Emmanuel Macron hoɗojo leydi France o holliri tigui ñalawma hannde o e nder some joɗiɗo to leydi France wonde kay dendagal militaire uji leydi France ɓe hinde Barkhane tawateɓe nder leydi Mali e dendagal militaire uji fedde Union européenne ɓe hinde Takuba tawateɓe nder leydi Mali kamɓe kala koɓe ummotoɓe nder leydi Mali ha laaɓa to leydi Côte d'Ivoire kuƴma jaaha to wuroma ko cumu kulɓinigo waɗi toon e nder boulangerie goto famdi kala yimɓe jeetoto mbasi hen pittali mumen bisimilla mone ketki hotodirte joni jañoren أعوذ بالله من الشيطان الرجيم الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون صدق الله العظيم ɓatake jam gonɗaɗo Amadou Hammad Ba ɓurɗo lollidde Mboyna Ba to wolumanere hajja eggudu ba to beelinaɓe hajja Mariam Hammad to Thiès hajja Dieynaba Hammad to Dakar Oumara Hammad to Dakar Ceerno Hammad to wolumanere Elhaj Oumar Sy to Libreville Gabon jettinɗo ɗo wulango eɓe ngullo eɓe kabra dendagal bandiraɓe sehilaɓe jaltugol aduna miñiɓe hen banggue mawniɓe hen banggue biyetenoɗo Aliou Hammad noon o ɓurno lollide ko Aliou Coumba Abba koto Nouakchott noon alarba hanki o yalti aduna to Nouakchott ko ñalawma hannde o noon o wiriya to wolumnere eɓe ngullo noon dendagal bandiraɓe guure ko wayno wolumnere ko wayno nere jookem e Sinthiou Silla beelinaɓe ganki likseba gorgol ha ɗal hay kala eɗen mbiya tan yo Allah yurmomo yaafoma harnamo aljanna kanko e dendagal mayɓe julɓe kala ɓatake jam gondaɗo hajja faati binta e ɓesgu mum to Nouakchott ceerno Abdoul Kadiri Kane e ɓesgu mum Youssoufa El Hadji e ɓesgu mum to beelinaɓe Hawa El Hadji e ɓesgu mum to Nouakchott Samsuddina El Hadji e ɓesgu mum to ganki Kumba Aliou e ɓesgu mum to wolumnere Alhaji Oumar Sy to Libreville Gabon jettinɗo wulago ngo eɓe ngullo dendagal bandiraɓe sehilaɓe jaltugol aduna miñiɓe hen banggue mawniɓe hen banggue biyetenoɗo Aliou Hammad noon ɓurno lollide ko Aliou Coumba o yalti aduna koto Nouakchott alarba hanki o ko ñalawma hande o wiroya to wuuro men wolumanere dow inde ceerno Habous Diallo eɗen mbiya tan yo Allah yurmomo yaafoma harnamo aljanna kanko e dendagal mayɓe julɓe kala siftinde on noon yettini ɗo communiqué ji ɗiɗi kala ko musidɗo men Alhaji Oumar Sy tawateɗo to Libreville Gabon eɗen mbiya yo Allah yurmoɓe yaafoɓe harnaɓe aljanna kamɓe e dendagal mayɓe julɓe kala allahumma amina. Keɗtoɗe kabaruuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie.
jam hire mon musidɓe tedduɓe eɗen gone alkamisa 17 lewru colte hitande ujunnaji 2020 habaruji men e ɗemgal pulaar e sawta he ko musidɗo mon sil mon Ghalii Abuu Bah to karallagal to banggue nate ɓosoje ko musidɗo men miñi men Saydou Abou Bah hono noon mbiruɗen e gardidi kabaruji men koto leydi Mauritanie pudorɗen Mohamed Cheikh la Ghazouani hoorejo leydi ndi o ummima alarba hanki o to Nouakchott o yaɓini Bruxelles lamorgo leydi Belgique ɗaymo toon noon ko tawtoroyede batu taw ko battongo 6e sommet union européenne afrique hono biteɗo Ismaïla wula Cheikh Ahmed ko jawrgal leydi Mauritanie kalfinade ko fate gueɗe caggal leydi e de la coopération tawateɗo e oɗo saaha joni to Paris lamorgo leydi France tawnayi ɗum toon ko tawtoroyede batu ko fate gonka Sahel e oɗo saaha joni kanko Ismaïla wula Cheikh Ahmed ɗon hollirama tigui ne wawi ummoto Paris o tawtoya hoorejo leydi ndi to Bruxelles ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen Mohamed Cheikh la Ghazouani hoorejo leydi Mauritanie windi ɓatake alkamisa hannde on ɓatake noon ko faade nande makko sehil makko Adama Ba o hoorejo leydi Gambie Mujibou ɓatake o noon ko donademo waddemo félicité e donademo ko fate manditare leydi Gambie caggal kayndi heeɓi manditare muɗum o holliri kadi e nder ɓatake he wondema Mauritanie ene heddi ha joni kay gollodade kadi ma ɓeydu tekkinde gollodal ngal hakkude leydi ɗiɗi woni hakkude leydi Mauritanie e leydi Gambie ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen Sidi Wula Zahaf ko jagogal kalfinaɗo ko fate Cellal ade kañum e gollodiɓe mum ɓe kollirino ñalawma hanki o alarba hanki o wonde kay ko ujunnaji 2 e gone ɗo kolkisa nder leydi Mauritanie hen yimɓe jeeɗiɗo tawnoma e jaati ko fiɗaɓe coronavirus capanɗe 4 keftino Cellal mumen hano hannirtini hay goto alamo rafi o yoɓino ñalawma hanki o so tawi ko alkamisa hande o 17 lewru colte hitande ujunnaji 2 ko ujunnaji 2 e yimɓe jeenayo woni holkisaɓe hen jeenayo tawame jaati ko fiɗaɓe mboros coronavirus 26 kefti Cellal mumen ñalawma hande o noon ɓe kolliri tigui wonde yimɓe ɗiɗo kawre ladial taw ko mborosa coronavirus o yoɓi pittali men sen ummima ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen to leydi Mauritanie landa tawassulo ko landa lunda kewka dola no fewi ndira leydi en landa ka non ardiɓe landa ka bindi communiqué men ɓatake men on ɓatake noon ɓe ñiŋi laamu ngu no fewi laamu leydi Mauritanie ha tenti kay e Mohamed Cheikh la Ghazouani hoorejo leydi ndi no ardiri leydi ndi ɓe koliri noon e oɗo saaha joni haydara ala ko fewi e gardigu haydara ala ko e marsa ndira leydi Mauritanie e kolliri noon e ndira yogga e ministére uji e oɗo saaha joni tawama tigui mbuñari ne ɓeydi hen no fewi hebde service e ndira ministére uji hen e nder service aji kala hebde hen service ko caɗele mawɗe no fewi ƴettede kadi to banggue golle so tawi kay ala heedam heedago walla leñamago ɗum newata ko e nder leydi hen ɓe kolliri kadi ɓe mbaɗi examiné e dendagal fannuji kala to fannu économique to fannu social e to fannu politique kala ɓe tawi tigui foof koko buuñi koko buujiti ha boni ɗum noon ɓe kolliri tigui wonde oɗo saaha joni leydi ndi to fayi toon wona hunde fewde nde fewi ɓe kolliri kadi wonde e Nouakchott e hoore mum wuuro ngo ko ɗomka tigui woni ko doki e wuro Nouakchott so tawi kay peeje ɓurɗe ɗo ceddude ƴetta kam saabu kay ɓe koliri e kala nakke saha Nouakchott ɓeydugo e kala saha ɗaccon haqqe Nouakchott ɓeydugo ngol e ɓeydo no fewi e oɗo saha joni plan mo laamu ngu ƴetti wona plan pewɗo no fewi ɓe koliri tigui wonde e oɗo saha joni haydara ala ko fewi e gardigu Mohamed Cheikh la Ghazouani ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar so leydi so ɗumima to leydi Mauritanie ko to leydi Sénégal keddoɗen paaɗen to leydi Sénégal jani ha to wiyete Kédougou wuro witengo Tinkoto ko wuro tawtengo e nder commune mo Sabodala noon ko e nder falde Kédougou hollirama tigui ko cumu kulɓinigu waɗi e nder wuro ngo noon so feccama pecce tati hen pecce ɗiɗi hollirama woni 2 tiers sumi tigui ha wonti ndondi hay sinno hay goto wasani hen fittade mum hollirama kam kaake kewɗe e bagasuji kewɗi boni hen suwa taw noon andede holko saabi cumu ngu ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen Barthélémy Diaz ko maire keso pula maire Dakar cuɓaɗo eɗo saaha joni yo ardo mairie de Dakar o joƴƴinama noon e golle makko taw kadi ko préfet mo Dakar kañuma joƴƴinimo kanko Barthélémy Diaz noon
yeeso yimɓe hewɓe taw ko yimɓe dawrugol yimɓe dawrugol e lundiyankoɓe e yimɓe lunda e yimɓe laamu kala mbawi tigo waɗi erango faade yimɓeɓe kala ɗe nanggodirta mbawa liggade hano hannirtini ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen Abdoulaye Diouf Sarr ko jagorgal kalfinade ko fate cellalade gollidiɓe mum ɓe mbaɗinoɓe kewade kala subaka so huccidde ɓesgu leydi ndi hollira tigui bulletin de santé to mborosa coronavirus o yarata e nder leydi he ɓe koliri noon e nder waktuji nogas e nayyi cakkitiɗi ɗi ko ujunere temedere capanɗe jeenayi yimɓe ɗiɗo woni holkisaɓe e nder holkiso he noon hen nogas e jeegomo tawame jaati ko fiɗaɓe mborosa covid 19 e nder ɓen nogas e jeegomo hen nogas hen yimɓe tato ko contact suivi woni memodirnoɓe wonduɓe rafio nogas tato heddiɓe kala ko communautaire woni hay goto mumen anda to ƴetti rafio e nder ɓe cellano ɓe capanɗe nayyi e jeegom kefti cellal men faati galleji men nayone tampisande ma ballite to banggue fofango neɗɗo goto hawre ladiala leydi Sénégal ne yara e oɗo saaha joni capanɗe jeetate joyi ujunere e temedde capanɗe jeenayi e yimɓe joyi winditiɓe doggol corona hen capanɗe jeetate tati ujunere temedere capanɗe jeetato e yimɓe joyi keftin cellal mumen hano hannirta ni ujunere temedde jeenayi e capanɗe joyi e jeetato ɗum woni ko hawre ladiala ɓe kolliri noon ñalawma hannde o ko hedde juuɗe safroɓe e nder jokki leydi e kala tinaɓe wonduɓe mboroso coronavirus koɓe temedere capanɗe joyi e neɗɗo goto ha joni ɓe kolliri noon tuggui ko ñakkugo naati leydi ndi faade oɗo saaha joni dendagal ko fuɗɗi ƴettude ñakku mumen ko ɓe million e temedde nayyi capanɗe tato e nayyo neɗɗo e million e temedde nayyi capanɗe tati e nayyi ujunere neɗɗo ene fawi temedde jeetati e capanɗe jeegomo e neɗɗo goto ha joni kabaruuji men ɗemngal pulaar to leydi Sénégal ha joni kabaruuji men ɗemngal pulaar sen ummima kabaruuji men ɗemngal pulaar to leydi Sénégal ha joni mbiyen noon tuggui kay nde accident taw ko accident bannoɗo to bannoɗo to Prokhane guila nden noon e kala saaha yimɓe ardiɓe diine e yimɓe laamu kala e kala saaha ne mbaɗa juuɗe jiifaji men jaltinen tigui balle faade ɓen jeeyaɓe hollirama noon caggal nde khalifa général des mourides on caggal nde nanno junggo e jiifaji jaltini koppereje kewɗe no fewi wawa kay fabade e simbitinde ɓen kay maysoɓe pittali men ɓen mayraɓe e ɓen gañiɓe oɗo saaha joni e on accident hollirama tigui oɗo saaha joni ko Macky Sall hoorejo leydi ndi ko kañum tigui tafi sete timmuɗo no fewi ni ɗum to Touba yo ya yettinoya toon duwawuji mum on sete noon ɓe jahani juuɗe me saabu kayɓe nawori enveloppe ne waɗi sappo e joyi million francs CFA faade kay e ɓen jeeyaɓe feccede kay ɓen wonɓe Guénay Séji e ɓen tawateɓe oɗo saaha joni e juuɗe safroɓe hollirama noon ardi sete o ko ministre de développement communautaire o rokkiɓe noon hollirama tigui caggal nde ɓe ndew seto o yetti toon ɓe mbawi yettinde duwawuji hoorejo leydi ndi ɓe mbawi kadi feccude kala famille heeɓi enveloppe mo 500 000 francs CFA woni temedere ujunere taw ko francs CFA ɓe jettini noon duwawuji hoorejo leydi ndi caggal ɗum noon ɓe kolliri tigui wonde kay kanko ɓe kolliri tigui wonde kay e oɗo saaha joni kanko Samba Ndiobone ka taw kanko ardi sete o noon o wawi yettade ha to galle khalifa général o e dow yamirore hoorejo leydi ndi o holliri no addimo toon ko yettinde nulal hoorejo leydi ndi faade khalifa général kay nde tinnoto tigui duwono leydi ndi taw kadi ko duwawno leydi ndi deƴiri no jaam duumori e leydi he ha joni kabaruuji men ɗemngal pulaar sen nummima to leydi Sénégal ko to leydi Mali paaɗen to leydi Mali ma en ketto musidɗo men jabɓuɗen musidɗo men sehdi men Agibou Abou assalamu aleykum wa rahmatullah. jam ñalle ma Ghalii Abuu Bah jam ñalle mon hettiyankoɓe ayaw haalirde weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma kabaruuji men e nder leydi Mali caggal kay nde feeñi ngol ɗon doggol taw ko doggol yimɓe fotɓe rokkede kurkiji laamuyankoji woni ko wiyete logement sociaux caggal kay nde ngol ɗon doggol feeñi teskama hen kay yogay yimɓe taw ko joom en darɗe no feewi kayne toɗɗede e ɓen ɗon fotɓe rokkede ɗin ɗon galleji ina jeeya kay e inɗe ɗen ɗon inde jagorɗo goto kañum e inde ɓiyum hoorejo jagorɗo leydi ndi Choguel Kokala Mayga caggal ɗum noon jayndeli leydi ndi kolli hen sunomumen kadi kuccini e laamu ngu ñiŋoje musɗe no feewi caggal kay ɗen ɗon ñiŋoje kewɗe kuccinaɗi e mbaadi peccor ɗin ɗon galleji taw ko 12 ujunere temedde joyi capanɗe jeegom kotki laamuyankowi woni ko wiyete tigi logement sociaux hoorejo laamu hakkunde ngu noon colonel Assimi Goïta o rokki yamirore nde ɗen ɗon golle kala mbawata dartinede ha wawa tigi yurnitede
e ƴeewede beele peccurgol ɗin ɗon galleji ina rewi lawol walla tawa rewani lawol caggal ɗum kay ɓe mbawa ƴewtidade beele toɗɗaɓe ɓe rokkede ɗin ɗon kotkiji beele eɓe kandi hen walla taw ɓe kandani hen caggal ɗum noon jagorɗo halfinandu kotki kañum e taridi ministére de l'urbanisme et de l'habitat feññini e nder communiqué mum wonde kay ngam e mbaɗi yilade ƴellidde ngal ɗon baɗal ko fate peccugol ɗin ɗon kotkiji ɓe jowi tigui dokkirgol galleji ɗi ngam ƴewtidade e yurnitade golle ɗe hano hannirtini caggal ɗum noon goomo rokkiro ɗin ɗon galleji ɓen ɗon kala mbawi tigui ittede mbaɗi golle mumen ha laaɓi ceera. Ha joni kabaruji men e nder leydi Mali caggal kay nde goomu fagguduyankowu leydi Afrique banggue hirnangue CEDEAO fawi tigui kuugue muɗum e leydi Mali hooreɓe julagu leydi Mali kañum e hooreɓe julagu leydi Mauritanie ɓe mbawino tigui joɗade batu to Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie e ngunɗon batu noon nguɓe juɓɓinno ñande 15 lewru colte ndu gonɗen hitande ujunnaji 2022 ɓe mbawino tigui wadde cifodiral ɗereji hakkude leydi Mali e leydi Mauritanie caggal ɗen ɗon nanodire kewɗe hakkude hooreɓe julagu e mbadi newnude gostodiral gueɗe julagu hakkude leyɗe ɗe ɗiɗi caggal kay nde leydi Mali fawa kuugue fagguriyankeji iwde goomu CEDEAO taw noon siifi ɗin ɗon ɗereji e inde leydi Mauritanie ko Ahmed Baba Ould Elia noon ko gardiɗo galle julagu e mbaylandi woni président des chambres de commerce et de l'industrie e signini noon ɗin ɗon ɗereji e inde leydi Mali ko Youssouf Bathily ina tawtora noon ngal ɗon cifodiral jagorɗo leydi Mauritanie kalfinaɗo julagu e mbaylandi woni ministre de commerce et de l'industrie de tourisme Nana Mintou Amdi kañum e jagorɗo leydi Mauritanie jagorɗo leydi Mali kalfinaɗo julagu e mbaylandi Mahmed Ould Mahmoud ngal ɗon nanodiral noon ko ngam newnude gostodiral gueɗe julagu e sembinde jokkodiral faggodiyankewal hakkude leydi Mali e leydi Mauritanie. Ha joni kabaruji men e nder leydi Mali jagorɗo kalfinaɗo Cellal aade leydi ndi waɗi communiqué mum tongode temedde 716 ngam hollude to rafi covid-19 yarata e wertallo leydi Mali e ñalawma hanki o noon ko temedde 8 yimɓe joyo goni holkisaɓe e nder ɓen ɗon waɗaɓe ƴewdo noon hen 17 tawa tigui ko fiɗaɓe rafi covid-19 hen joyo noon ko musaɓe koma ballite tigui to banggue fofango hen 79 cilli tigui paati galleji mumen tawi noon ko fiɗaɓe ɓe koni ɓe peccori e nder wertallo leydi ndi kala e nder région de Kay noon ko neɗɗo goto région Kulikoro ko neɗɗo goto e nder région Sigasso ko yimɓe ɗiɗo région Mopti ko yimɓe ɗiɗo nder lamorgo leydi ndi noon ko yimɓe 11 jiita hen nder commune 4 neɗɗo goto commune 5 yimɓe ɗiɗo commune 6 ko yimɓe 8 jiita toon tawi noon tuggude gila rafi covid-19 ari e nder leydi Mali arandema e ñalawma hannde fiɗaɓe ɓe ina jara 300 e yimɓe tato tawi noon ko selluɓe ɓe ujunnaji 28 228 tawi noon ko yimɓe wasɓe hen pittali mumen ko 700 e yimɓe 17 e nder ɓen ɗon ñawɓe noon ko hen yimɓe ɗiɗo goni tigui nawaɓe to caggal leydi e mbadi safroyede Agibou Oumar Abouyel ngam weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma. Agibou Oumar Abouyel golle ma jooɗi peewi ha joni koto leydi Mali keddoɗen laamu leydi France ɓe kolliri tigui ɓe kolliri alkamisa hannde o wonde kay dendagal militaire uji mabɓe tawteɓe nder leydi Mali ɓe hinde Barkhane wondude dendagal militaire uji fedde Union européenne tawteɓe nder leydi Mali ɓe hinde Takuba kamɓe kala koɓe ittoɓe ɗina militaire uji ha
laaɓa ene gartire walla ne itte ɗo nder leydi heɓe jalta leydi Mali ha laaɓa ɓe kolliri noon kanko Emmanuel Macron hoorejo leydi France o holliri tigui oɗo saaha joni koninkoɓe makko walla koninkoɓe fedde Union européenne wawata tigui tawede e nder leydi Mali ɓo holliri noon ɓeɓe jokku haɓade pelle ceɓɓitiɗe e nder diwan Sahel o kala ko ɗum saabi militaire uji ɗi ma keddo e yogga e leyɗele ko wayno to leydi Niger to leydi Burkina Faso walla ha to leydi Ghana kala ɓe siftinde on noon oɗo saaha kala tekkere nde surka kay hakkude laamu leydi France kañum mum e laamu transition e gardugol colonel Assimi Koïta ha joni ko leydi Mali keddoɗen jeen ha to falde Ansogo wuro witengo tara wuro witengo Baram Guttina ene tawe nder siècle mo Ansogo ko seɓɓitiɓe mbaɗi toon janggu walla wat boni ɓe mbaɗi toon janggu mumen e camion goto taw ko camion société ɓe mbawi tigui aynede kuure e condi e camion sofreɓe ɗiɗo wonnoɓe hen sofreɓe ɓe mbarmi hen no fewi camion kadi yani ha lejjiti ɓen sofreɓe ɗiɗo foof noon tewɗo saha joni ene tawe tigui e juuɗe safroɓe to hôpital mo gawo koye on ñalawma kadi koye on saaha kadi ɓe mbawi biftade camion goto taw ko camion umminoɗo to wuuro gawo on camion e oɗo saaha joni tawe juuɗe mabɓe kamɓe seɓɓitiɓe walla mbiyana kamɓe wat boni ɓe ha joni kabaruuji men e ɗemgal pulaar uddirten kabaruuji men ko to leydi Côte d'Ivoire jen ha to wuro ma noon hollirama tigui ko cumu kulɓinigu waɗi toon tawa saabi cumu ngu noon ko gaz butel gaz puttinoɗo sara tigui boulangerie hollirama tigui yimɓe hewɓe kene wona yimɓe jeetata ko famdi kala mbasi hen pittali men ma en ketto hen musidɗo men cimtol musidɗo men sehil men Samba Sow jaam ñalle maɗa way Ghalii Abuu Bah ko noon hanki ɗo to ma leydi Côte d'Ivoire wuro wiyetengo ma to min jooɗi ɗo ko musiba mawɗo waɗi ɗo hanki ndeysan aux environs de 7 heures boulangerie goto e boulangerie ji amen gonɗi ɗo to wuro ɗo ma ɗo awa ndeysan ne sargettono gaz awa Allah waɗi ma tawno sarsirtono ni waɗi défaut awa ndeysan jeynge ruppiti no jeynge ruppiti noon yimɓe jeeɗiɗo ne gonno nder koɓe jeenayo gonno nder awa ɓe cuumi hen ɗiɗo noon mbaɗi échappé mbaɗi feere no jaltiri awa hen goto kay barmino kamɓe ɗiɗo fof ɓe barmi no feewi goto noon ma taw ne nawa l'hôpital hawre e jomum toon e goɗɗo o noon ɓe mbi ene barmi no feewi kono ndeysan jeeɗiɗo heddinoɓe toon ɓe kamɓe fof ɓe kuɓɓo haɓe joori wallahi hunde yurminide awa ko hunde musiba no feewi eɗen ñaagui Allah yo Allah hannan men ɗo worod ko ɗum woni ko kewi hanki ma ɗo to 18 montagne wallahi hunde yurminide no feewi Ghalii Abuu Bah salminama no feewi mashkurullah Samba Sow golle ma jooɗi peewi en calmini dendagal hettiyankoɓe radio men tawteɓe nder leydi Côte d'Ivoire ha tengti e ma en mbi kadi dendagal mayɓe ɓe foof yo Allah yurmoɓe yafoɓe harnaɓe aljanna yo Allah hannan en ɗo jeeya musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi cer ko ɗo uddirten kumpital men e ɗemgal pulaar e sowta he ko musidɗo moon sehil moon Ghalii Abuu Bah to leydi Côte d'Ivoire wonno correspondant men toon ko Samba Sow to leydi Mali ko Aguiba Oumar Abiyel nanggani en karallagal ha mbawen yiden to banggue YouTube ko miñi men sehil men Saydou Abou Bah ketki malaki jaam yo jaam Allah jogom jogo on